أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، بسم الله بندرا بدن جان الأخضر. فصل أويكو كيرول في شروط الصلاة شرطي جنجول ومحالا ما هو كون شرطي جنجول. وشروط الصلاة أوي شرطي جنجول طهارة الحدث كلاب دي تايرة تعطوا سلدي sa saldigi ake woni ada wonde tayre sa salligima tayre nde imi. Taharatul khabasi elabde sobe temane laabi bandu mane laabi to darida do ne laabi dum yete taharatul khabasi. Khabasu o laabete minal badani caldi maada woni banduma wa sawbi chumchulma wal makani nokkuma da mo darida e muno shardiji didi. Satrul awrati e surde awra hore mudu wastiqbalul qiblati e hucidde funnange julama kutita funnange wa tarkul kalami ngacca hala sada jula halata wa tarkul af'al al-kaseerati accude golle kewde ƴewata téléphone a fijirta kurus a memata kurus a fijirta waare maɗa a fijirta juuɗe maɗa ala accan golle kewɗe ɗe fof. wa tarkul af'ali accude golle al-kaseerati kewde mbiɗen surde awra hoore mum wa awratul rajuli awra gorko ma bayna surrati koko woni hakkunde wuddu makko ila rukbati ha itti koppi makko tuggi woddu ha koppi ɗum wiyete awra gorko saɗa juulama ɗon suure. wal mar'atu debbo non kulluha debbo o fu awratun ko awra debbo bandu mum fu ko awra ma adal wajha sana yeso makko wal kaffayni e nebbe makko didi yeso makko ngotan e nebbe makko didi woni ko wona awra ko heddi ko fu yo suudu. wa tukrahu salatu julde ne anya fi sarawili e pantalon ngaji ɓornɗa pantalon ngabbinɗamo ha dow wuddu maɗa suuri ha dow koppi maɗa julde ma selli kono a waɗi ko anya nde wonno sa suuri no ɓurno yodde. wa tukrahu salatu julde ne anya fi sarawil e pantalon aji illa idha kana fawqaha sana sone dow pantalon o shay'un hunde ɓornoɗa wutte dow muɗum ono pantalon ɓolo o tan suuri wuddu e koppi julɗa a waɗi ko anya. wa man tanajjasa sawbuhu mo comtol mum soɓi comtol ma ne wonde soɓe ngol laaɓani walam yajid sawban ghayrahu o dañani comtol gongol comtol gotol joguiɗa ngol wonde soɓe walam yajid ma an o dañani ndiyam yagsilu bihi komo lootira comtol ngol comtol ma ne waɗi soɓe ala comtol gongol ala ndiyam ko aɗa lootira comtol gotol ngol aw lam yakun indahu ma walla o ala ma yalbasu komo ɓorno hatta yagsila o loota ngol ala gongol ngol aɗa ɓorno ha loota coɓgol ngol ko coɓgol ngol tan joguiɗa angol wonde soɓe. sa wayi noon wa khafa khuruj al waqti a huuli salli fananan yalta nangenani muta a huuli ala saranan yalta nangenani muta salla bina jasati yo julde comtol baɗgol soɓe ngol ay hunde ala oɗo comtol makko ne waɗi soɓe o dañani comtol gongol ngol jiidane ngol ɗon walla o dañani ndiyam ko omo lootira comtol ngol ma walla o ala comtol gongol ngol omo ɓorno hawo loota comtol ngol o huuɗi waktu nan yawta nangenani muta mi juulani ala sara nangenani muta mi juulani salli fana holno watta salla yo juulir bina jasati coɓgol ngol haala darima ɗon. wala yahillu dagotako ta'khiru salati leltinde julde li adami daharati ngam wasde laabal a wiyata min mi laaɓani mi juulata ala comtol gongol holno mbatta ngol wawa lootede ala gongol juulirngol. on faala zalika leltinɗo julde ha comtol batti comtol mum laaɓani o leltini julde ha waktu yawti faqad asa rabbahu o woofi Allah o woofi jomakko ala darima ɗon. wa man lam yajid mo dañani ma yasturu bihi awratahu komo suurira awra makko salla yo juul uryana no mo woni ɓandu meeru oɗo waktu heedi kono ala comtol mbiɗen awra gorko ko tuggi wuddu ha yetti koppi o ala komo suurira hakkunde wuddu e koppi waktu tan yawta yo juul no wayri ni yo juul taw ko ɓolo taw ko ɓandu meeru. wa man akhta al qiblata on mo woofi funnange on mo juumi funnange a aada yo fillo fil wakti e sa'a oɗo o dari omo juula ko ɗo woni funnange ko ɗo o hucciti ga o juuli ma o hucciti ga o juuli ma walla o hucciti hirnange o juuli nde o gayni julde nde o andina ɓe mbi wona to kuccuɗa to woni funnange ko ga woni funnange wona waktu suwa yaltude ko salli fana wonno nange mutani ko ala sara wonno nange mutani yo fillo julde nde adi waktu o suwa yawtude yo fillo. wa kullu i'adatin kala fillogol julde ene heewe masalaji mazhabu malikin mbiyen yo fillo ganda kullu i'adatin kala fillogol fil wakti e sa'a fa hiya fadilatun ko ɓural kala ne mbiɗen ya fillo e sa'a so waktu yewtani ya fillo sa fillima waɗi ko moƴƴi kono noon wona wajibu ko ɓural tan sa fillima ene moƴƴi kala to mbiɗen ya fillo waktu yewtani kala to wiya ya fillo ɗon to waktu yewtani
andu sa fillima mbadda ko moƴƴi on non wana hunde waɗɗinde dow maɗa sa fillaki hay hunde ala hen ala darima ɗon o kullu ma tu'adu minhu salatu kala ko julde ne fille e muɗum fil waqti e sa'a fala tu'adu minhu fillatake e muɗum al fa'itatu julde fatinde comcol maɗa laaɓani julɗa caggal nde julɗa nde tinɗa a huccitani funnange julɗa kucitɗa gayete mbiren so waktu yawtani ya fillo ɗum ko so tawi ko julde yontude joni oɗo o juulani salli fana hanki o siftori salli fana hanki hande o dari omo juula selde fana mo siftori o huccitani funnange so gayni en mbiyata yo fillo nde wonno waktu o yawti gila hanki wiyata ko yo fillo ɗum ɗo ko julde yawtunade woni ɗo so tawi ko julde yontude salli fana hande o huccitani funnange o salmini wiya yo fillo ɗon to waktu yawtani kono ko salli fana hanki o juulanno salli fana hanki o juulanno o wasi huccitde funnange so gayni en mbiyata yo fillo nde wonno salli fana hanki o waktu mum yawti gila hanki ene famni o kullu ma tu'adu minhu salatu kala ko julde ne fille e muɗum fil waqti e sa'a fala tu'adu minhu filletake e muɗum al fa'itatu julde fatinde wan nafilatu nafila kadi ko noon omo juula nafila o huccitani funnange o salmini fillogol ala e dow makko nde wonno nafila ala sa'a fillete ko julde nde ganduɗa sa'a mum ene heddi julde yontude hande kono julde nde ganduɗa ko julde hanki yoɓatede ma walla ko nafila ɗiɗo ngala sa'a fillogol ala e muɗum faslun ko keerol fi shuruɗi salati omo haala sharɗiji njuulu wa shuruɗu salati sharɗiji njuulu ɗaharatul hadasi laabde tayre woni o salligo ma walla o looto janaba wa ɗaharatul habasi e laabde soɓe ɗe holto gonata minal badani no wona e ɓandu makko wa sawbi no wona e comcol makko wal makani no wona e nokku mo juulata o wa sawturul awrati yo suur awra hoore makko wa istiqbalul qiblati o huccita funnange wa tarkul kalami o acca haala wa tarkul af'alil kasirati golle kewɗe fof o acca ɗum nañade ɓandu mum en fijirde feggere mum en darde mantore en darde fijirde téléphone en ɗum ɗo fof accan ɗum saɗa golla ɗum wiyete af'alul kasira sa accani ɗum julde ma sellata wa awratul rajuli awra gorko ma bayna surrati koko woni hakkunde wuddu makko ila rukbati ha yetti koppi makko wal mar'atu debbo kulluha dennegal debbo awratun ko awra ma adal wajha sana yeso makko wal kaffayni e nebbe makko ɗiɗi o tukrahu salatu julde ene aña fi sarawili pantolongaji illa idha kana fawqaha sana solatima ene dow pantolongaji ɗi shay'un hunde o man tanajjasa on mo soɓi sawbuhu comcol makko walam yajid sawban gayrahu o dañani comcol gongol ngol jiidane ngol ɗon walam yajid ma an o dañani ndiyam yagsilu bihi ɗam omo lootira comcol ngol aw lam yakun indahu ma walla ala to makko ɗo ma yalbasu komo ɓorno hatta yagsilahu aw loota comcol ngol tewa khafa khurujal waqti o huli waktu nan yawta salla yo juulit binajasati coɓgol makko wala yahillu dagaki ta'khiru salati leltinde njuulu de adami taharati sibi wasde laabal wa man fa'ala dhalika kala baddo dum don faqad asa rabbahu wa fi jomun wa man lam yajid ma on mo dañani hunde yasturu bihi ndemo suurira dum awratahu awra hoore makko waktu nan yawta wa ala comci ko ɓandu meru salla yo juul uryano no woni bollollo ɓandu meru hay hunde ala hen wa man akhtal qiblata on mo juumi qibla on mo wofi qibla aada yo fillo fil waqti sa'a wa kullu i'adatin kala nde mbiɗen ya fillo fil waqti sa'a tuggi lahdari ha jettoyɗen khalil kala ton bilɗen ya fillo sa'a fahiya fadilatun ko ɓural ene yiɗa tan wona hunde waɗɗide wa kullu ma tu'adu minhu salatu kala ko julde ene fille e muɗum fil waqti sa'a fala tu'adu minhu filletake e muɗum al fa'itatu julde fatinde wan nafilatu e nafila je deftoyɗi